onon bandiraɓe yeɓoɓe Ayawo Windere TV mo woni e moɗon kala salminama inde mum goto kala jarnama e yettode muɗum ko waɗi e leydi ndi ko ko enen foof ko kucciɗen heddi jiyanɗe ceerta hawrama tawi leydi ndi ko e habre nde wona habre nde herori ɓesgu leydi Sénégal tan saabu nde waɗata nde hay won e leyɗele dongre Europe tawi teskama e muɗumen dillere habre saabu on saaha caggal ɗum yiyama ko wayno dowla Allemagne e dowlaji goɗɗi kolliti taw habre nde wonɗo tolni saabu ko aduna o tolni e wasde wowde uddede oɗo génération ɗiɗo yontaji ko yimɓe beddaji ko yimɓe diŋire finde ɗumen subaka goto noon cuure udde aɗa andi neɗɗo e kullel goɗɗodiraɗi kala ko wowani surede kala ko wowani uddede kala ko wowani dumbede sa fini subaka goto ko wowani ko a wanni ɗum ko wowani ko tan filñitare jolata e muɗum ɗum ene jeeya e ko joli ko goɗɗum ko woni hen eɗen gandi won hewɓe ɓe ganduɗa ko joom doole en wonko gowno wonko mbaɗanno wonno mbaɗirtuno e nder leydi ndi robinaji mumen ko uddaɗi ɓen woni holɓen eɗen gandi won wowɓe yeyde leɗɗe bonɗe leɗɗe ɗe ganduɗa ko mbiyeten médicament ko ha heewa nannanno e nder leydi ndi natti dañde dame udditɗe nannannoɓe dorokaji e nder leydi ndi en teska laamu ngu darima doole baɗɗe ene teska hen goɗɗum wonɓe ganduɗa ko won nemaji gowno won gueɗe ɗe ɓe gowno ɓe nattiɗe hebde ɗum ɗo foof noon so tawi yantodiri dañat ko jibini yanti hawri e yonta hawri e rendo hawri e génération mo ganduɗa ko nattuɗo jogade tunorɗe société oɗo mo gonɗen rendoji men ko rendoji yamirore gonno jangguina natti jabde yamirore woni holɗum ɓiɗɗo e nder galle bonande nde fuɗɗi koye nder galleji filñitare nde wona tan filñitare wande e nder bedda nde e ɗi beddaji kono filñitare wande e nder galleji hol galle hande mo natta tawa ɓiɗɗo ene jaaɓi ɗoftade yummum ɓiɗɗo ene jaaɓi ɗoftade bammum ɓiɗɗo cureteɗo jaɓɗo woppinede woppi jaɓɗi jagguinede jagga hande galleji men rendoji men foof so en duttima hen a tawat hay hunde hande ala nder galle fof woni koye bedda hay hunde ala nder suudu fof woni koye bowal wadde ɗum ɗo so tawti gon rendo ngo curo ala ngo kajo wodani woni curo ala kajo wodani hande dendagal sarɗiji rendoji meɗen fof ko ñayaɗi sa yeehi to nder galle to hol baba keddiɗo wonde baba jogui hujja jogui fodde jogui gueɗal baba hol yumma keddiɗo e ɗum hol mawniraɗo keddiɗo e ɗum hol mawɗo duuɓi keddiɗo e dañƴo ɗum hol almami juma dañƴo ɗum e dental mum hol mawɗo wuuro dañƴo ɗum e wuuro mum hay goto sa yeehi to banggue état tawa hay institution goto rokkaka fodde mum rutti hawri e rendo ngo ganduɗa ko wiyete éthique woni moni kala ɗo woni ɗo ene ɗofti sarɗi ene jaaɓi ko golle muɗum ɗe eɗe jogui koɗe jaaɓi eɗe jogui koɗe caali hawri e presse mo ganduɗa nattuɗo wadde golle presse golle jayndiyankagal jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa ko heedam heedagu mbaɗata jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa hande elle Sénégal ala ko wuuri so wona politique jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa ene jii remoɓe ene e caɗele muɗumen ɓe jahani ɓe mbaɗoy reportage uji e remru ɓe gandi remoɓe holko guuri hol caɗele ɗe gondi hol caɗele ɗe jogui ɓe gari ɓe kolli ɗum e téléji ɓe kaali ɗum e radio ji ɓe mbaɗi ɗum publié e réseaux sociaux ji jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa remo aynaɓe nan e jeeri koya ene gondi e ɗonkaji muɗumen ene gondi e caɗele muɗumen ɓe jahani e muɗumen jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa awo mi wiyani tan awo maaje kaɗɗe kono ko wiyete awo pêche continental woni e maaje belɗe hande cakkudi ala ɗen caɗele
ɓe jahani ɓe ƴeewi wurnoɓe e ɗam gurdam hol caɗele gondi ɓe ngari ɓe mbaɗi hen koɓe poti wadde jandiyankoɓe ɓe ganduɗa ƴettu yimɓe ɓe mbaɗi ɗumen no puccu waɗante ni woni waɗanede lone wiye ƴeewɗo kuccam ma woni holɗum hande elle ala ko woni actualité ala ko foti haalede ala ko woodi so wona politicien ji ala ko woodi so wona politique ɓen politicien ji mi wiyani kamɓe fof ɓe ganduɗa yoga hen wawɓe haalde wojjude joni joni danwa joni joni so tawi ko ɓen jiɗɗen hollede yo en keɗo yo en jab yo en gonɗu yo en gonɗin yo en nan wadde ɗon so filñitare waɗi ɗon ko wowano yiyede ko yiyete saabu ko ɓesgu nehinogu nguya on Sénégal mo gandunoɗa e needi mum e neɗɗagal mum on Sénégal natti wodde wadde so wonko jole e Sénégal hande o ganduɗo Sénégal hande o ko waɗi hande ko wonata ko betti ɗum saabu ay ɓeye nehanoɓe ɓeye joguinoɓe mawniraɓe miñiraɓe ɓeye joguinoɓe seeremɓe gandi holko woni ceerno gandi holko woni jinnaɗo gandi holko woni mawɗo gandi holko woni moƴƴo gandi holko woni lamɗo gandi holko woni gueɗal gandi holko woni fodde gandi holko woni hurum aade ɓen so tawi wonko joli e muɗumen hay goto haaldata no weeli ɗum hande Oumar keɗotoɗa ko haaloɓe ɓe elle ɓe jejjiti konngol ceerno boyi wino en goto e mawɓe men wino en wiyanno en o wino haala yo wel yo teey yo laaɓ yo gonɗu yo sifo yo findin yo jirwu tawa jilɓaɗi o wi so konngol welani so konngol nannaki konngol gonɗani o wi aybinat biɗo tawa hettiɓe paamani ɗum joli hande elle kanko ceerno boyi ko haalanno ko ari holko wino en o wino en ñigande guiɗo e manande gaño foti hande plateau fof mo jaaɗa woni ɗon ko ñigande guiɗo e manande gaño oɗo nana ñiga ko jiɗɗa ko oɗo nana mana ko yiɗi ko an aɗa ene mantanma ka yiɗa ko wadde ɗin plateau ji holto kawral hol débat mo jiiɗa hol plateau mo jiiɗa jonde jooɗa yewtida dañi ko yaltina hen ɓe kawri ɗum ɗo ko solution a yiyata opposition e pouvoir jiya une opposition républicaine jaɓa wiya so wiyama état waɗi réalisé ɗum ɗo ɓe jaɓa aha ɗum ɗo kay ko waɗama koko nafara koko moƴƴi aha min jaɓi ko gonga a yiyata jonaɗo pouvoir jooɗo wiya aha opposant miijo dokkuɗa ngo kongo gonɗugo kongo moƴƴugo mamin battu hen hakkillaji min ƴeewa tawde ko gartam population enen ɗiɗo fof kalten miijo moɗon ngoɗo kongo moƴƴo miijo mon ngoɗo kongo fewgo emin jaadi hen ala ɓeeto nana billa miijoji ɓeya ɓeeto nana ubba golle ɓeya ɗum woni ko wona lirdumi ɗum ko gueɗel en jaɓat waɗoɓe politique goni koye dinguiral politique politicien kala ko waɗiri ko politique politicien goɗɗo jaborto ɗum ko politique sa holli a noddi a darima e dinguiral a wi aɗa jogui yimɓe komi politicien somi yaltani dinguiral kollumi ko joguimi firti ko min komi mayiɗo wadde politicien ji ɗi mbaɗi so tawi wonano ko politique ɓe mbaɗi adoto ñiŋede ko jaɓɓal gardinigal ngal wona kamɓe jabtiɓe ɓe tan ñiŋete alors adoto ñiŋede saabu manifestation baɗɗo o waɗi koye temps corona o wadde ko haɗano ko woni haɗa so tawino kamɓe waɗɓe ɗum adanɓe koɓe ɓiɓɓe leydi eɓe jaaɓi koɓe ɓiɓɓe leydi eɓe ɗofti koɓe ɓiɓɓe leydi eɓe gandi procédure uji ene e nder leydi ndi kala ko waɗi e leydi ndi no wullitorte yoɓe ɗofto ɗin sardiji haɓe donka hebde saabu waɗi ko ɓiɗɗo leydi nodda yo ɓiɗɗo leydi o ko poɗɗo notoyade so omo gonɗini ñawiworɗe leydi men omo nunɗiniɓe kamɓe ɓen nodduɓe mo ɓe hay so tawi noon ɓe jaaha ɓe mbaɗa koɓe potani wadde ko yo noto d' abord so tawi o waɗira o nawtirano ɗum to politique o nawtiri ɗum tan ko wonde ko ɓiɗɗo leydi o waɗa fodde makko nde o yaaha wadde politicien ji garɗi juttudemo e ngal dingiral kamɓe fof ɓe mbaɗi ɗum gueɗe politique wadde kala ko feli ɓe ado felde ɓe kala ko ñiŋi ɓe ado ñiŋde ɓe kamɓe fof ndendinten batten e sasa goota koɓe politicien ji ɓe mbaɗi golle politique ɓe mbaɗi ko hanani so en mbi ɓe mbaɗi ko hanani poɗɗen wiide ko kamɓe fof ɓe mbaɗi ko hanani e saaha mo hanani walla noon nden jaɓanen ɓe kamɓe fof koɓe mbaɗi koko ɓe poti wadde so tawi noon
luwa ko kamɓe fof mbiyeten sen mbi oɗo ñaayi sarɗi mbiyeten ko kamɓe fof waɗɓe adanɓe e waɗɓe wattanɓe fof ndendi ñaayi sarɗi waɗɓe adanɓe e waɗɓe wattanɓe fof ndendi jiyani goƴe gonka e leydi ndi mbiyenɓe noon par ce que hande o to faggudu men to rendo men to gueɗe men kamɓe fof ɗo ɓe goni ɗo eɓe jogui part de responsabilité eko waɗi ko kamɓe fof noɓe ndidori waɗɓe adanɓe e jabtiɓe ɓe haalɓe ɓe e jaabiɓe ɓe golluɓe ɓe e gollitɓe ɓe kamɓe fof ndendi ñawore ɗo am ɗo min en ƴewat beele ko waɗi ko fuutankoɓe mbaɗi mbete ko fuutankoɓe ndendi mbaddi mbaɗi ene kalda e laamu walla ala ko fuutankoɓe e nder kamɓe renduɓe landa ɓe mbete wona ko haare mabɓe e nder mabɓe peeje goɗɗe e nder mabɓe mbaddi ene peññina ko waɗi ko waɗɓe ɓe ko holɓen no waɗirani ko hol noon saabu hoto jejjiten landaji men goɗɗi ɗi gona landaji tan landaji joguiɗi juɓɓudi wiye oɗo ko coordonnateur parti kamɓe fof ɓe jaaɓi ɓe coɗi ɓe ndewi caggal mum parti ji maɓɓe battidiɗi ɗiɗo fof ɗi teskiɗen ko parti ji tendance an aɗani tan min mboɗon ɗo sawdima wona ni hakkude landa e landa lundiɗo ala ko e nder landa o goto saabu seppoji baɗoji ɗi e dille baɗoje ɗe fof kala hen mo mbiɗa wiyanma minen ko min APR kono ko minen lundi ɓeɗo yimɓe APR aroɓe wadde holko firti wadde beele ko haare gonga fuutankoɓe daari mbi joopi oɗo haaju min mbi yo waɗe waɗaka walla ko ala ko min belaka garo o minen yimɓe oɗo min belaka oɗo garo min belaka oɗo baɗo sa ƴeewi kamɓe ha waroɓe fof e nder département ji ɗi kanƴi fof ɗi mbaɗi ko tendance uji kamɓe wiyoɓe koɓe gayi kowowiɓe kamɓe kaɓata e koye mabɓe wadde kala hen ɓe joopiɗa ma taw ko yimɓe oya lundi oya Ville Air.